sa ni mi ari mi kongalima e 5 heures du matin grand ko mi laawi do ajara ari kamano no mi fenanani donc piiji ɗin fof ko sabu min hande sa aylan min heeki jemma la wadde ɗin piiji jama no wolde lan c'est pas parce que haray ko ɗum mi wondi de ko tooñe tummi ko tooñe jama wolla wolde a faami grand donc c'est pas parce que haray miɗo wondi e piiji ɗin mais jama on no wooli trop jama no jokki ko rewaade min miɗo wawi reedinde quartier yele tawa komi gorko e voilà andi miɗo wolannoma fi business ka lamdi grand ngabbolan ɗum noon allo grand jom oui allo ege jam komin tourdi mon kono ay nala toon mi weltike ɗo ko nodduɗa lan ko billahi ya kono ay ko fi mbuɗɗi mbuɗi kom nabno kon e fi mbuuɗi ɗi addunoɗa ɗin e mbuuɗɗin ɗi waɗi accident oya waɗi accident chauffeur jom mo jonnuɗa mbuuɗɗi yo addu waɗi accident après mbuuɗɗin noon ñengaka nder oto ka nder accident ɗum way way konno noon woniri joni kono mi yeeyi ka parque toon fi hettugol mbuuɗɗi ɓeynila wo chauffeur jom maayi minni noon ɓay ko chauffeur jom maayi mbuuɗɗi maayani joni yoɓe wallan mi hetta mbuuɗɗin a faami chef de parque o ginnilan o kanko watalan jonnutude mbuuɗɗin minni ɓe noon min ɗum ɗo wata marsude a faami kono a faamay parcelle on konno a soodi parcelle on ka soodani petit joni komi faala ko ya addutu mbuuɗi ko mi sodanoma ko wiiɗa ko mi yiiɗo nendi parcelle mo mi yiiɗo oya parcelle mo innunoɗa ɗa yo mi soodane min sooduno ɗon mi yawno mi yiidi e mawɓe démarcherɓe ɓen est ce que ɗa faamude donc parcelle on andi ka ka ndungu ɓe yeeyirnomen ɗon on parcelle ɗum ɓay ndiyam ɗan ari andi ka uktu farñite waɗay ɗum anno parcelle o yooli ɓay noon parcelle o yoolike joni mi yehi mi yiitidi e soso ɓen ɓenilan ɓe jonnitaylan parcelle goo yoolike an ay leydi no yoolo ayi leydi no yoolo petit hege anda sikkude min kon feetuɗo han an ɗon sikka minen Europe ga sikke minen mbuɗɗi men hoccay ɗum ma min nokka e tumon ne par ce que on susta heɓude wonɗo Europe ga jamanu na ɓanduni piiji ɗin fo a ɓanduni famille ji ɗi a ɓanduni piiji ɗin fo ƴettan mbuɗi naba naw onon ƴetton ɗi mbo seke waɗon ko falɗo onon ɗon sikka minen ga min hoccay ɗum ma ɗum min nokka e ɗum woni awa petit mi wolne hunde wotere heege jemma mi wolnete ɗo hunde wotere mi hokkima 2 semaines maximum 2 semaines sa ɗaɓɓitali mbuɗɗi ma parcelle on ko yonoyi to ya ɗaɓɓitama a faami ka ko an andi siko parcelle yooli siko an yooli siko mbuɗi yooli ɗum ko haaju mon toon non min ɗo mi hokkima délai 2 semaines voilà merci grand na freni on faamu na kuddi on grand faamu an kadi faamu na kuddi kono min naali on hocce woni mbuɗɗin grand grand ngay sa kupali kono abbolan tum faman tum mi wolanima oɗo kadi ko probléme parcelle ɗo grand ari a fattikelan ɗo mais piiji boyi goɗɗo ɓe haalirtama ni tum hara ala e piiji ɗin ɗi piiji ɗo ko ya rento e majji ɓiɗɗo gorko si hewti sayi goo sa a jokki ngariw ma kum jiwum kala foƴƴu kum ayni a foƴƴitay kum ɗum ɗon moƴƴantama ɗo komi faala ko ya rento e ɗin piiji ɗo andi kono mi faala grand min Conakry o mi acciri ni yeyi mamu mi wawali wonde mi yeyi Kindia mi wawali wonde mi yeyi Zérikore mi wawali wonde
hay noon kadi omo mi yewtidi ɗo e ka téléphone ko feetuɗo ni tour du monde ko feetuɗo ala hakkille tour du monde no ɗuytana kuyerum tew hakkille ɗi mbuɗi makko ɗo somi waɗa hali tout possible mi hettiɗiɗo hakkude en Allah kanko subhanallah général Balde ko ɓiɗɗo général Balde ni o komi faala min na haala ɗiɗi joni komi faala kala landiɗo mas ko ɗo mi woni innu naaɗo ha mi heɓa solution taw a faami min est ce que mécanique ma coxer yagal mi yalta mi waɗa e travaux je ɗen est ce que ɗa faamu fi tuɗɗo mi wiwa yo probléme ɗo ga ɗo min mi wallete heɓa ko jokka selaɗin ɗon piiji mais noon ko si a nananilan dey min a nante ɗum gra koya nanana si baɗiɗo piiji ɓe jooɗota ko leyɗe porto ɓe holo wonɗo ɗo grand centre ma no walliɓe min ɓe waɗi programme man liggo bon kam oui oui ɓe jaara hege jemma wani tawta noon koni kono wadduma kam kono wadduma kam yeyata ɗo ka arda créangollam probléme ɗa yabti jokku wondu an andi koko feƴƴi hakkude men fof seytande watta ɗum min fawa yo muñanoma taɓaro taɓa ko fes patron ko yimi mi acci lagi noddiran inde an nde min koye amina ɗum joni so yimi acci lagi nde fof mi yeey kam on tawi ko onon minnata yo walla mi heɓa golle mi jaɓata gollude kono mi torto mi jeejaw ngey mi duɓɓike hoore noon kam mi duɓɓino mi faala yo muño acco mi fuɗɗito golle ka suuɗi ɗon fiyam hande kam mi watta borre ni fus mi watta dow ko tawata dow wertintama hakkude mi yaadu aha a andi jaka ko borre ndedi waɗɗa ka mi andi ɗum a andi ko borre ndedi waɗɗa ka komin innunoya ar miɗo faala golɗo gollanɗalan ka hutodirde holluɗalan wasede ndedi faminɗa a wasida ƴoƴi mahiɗa fini ɓuuri fof hay fu nokku a yata min ko ɗo hattantala kali teppelga awa tanke hiɗa finde foofa hege jen tanke hiɗa finde foofa ñande kala rewɗa ɗo hay innuɗalan kaari a jara hakkude mi allah neñane ko ɓaɗe janini mbitega mi wonno ko annduɗa feƴƴi fi Allah mi muññotako la jerde miññotako la wullude tanke hiɗa finde foofa miɗi wona rewru kam fe awa yoɓelanɗiɗi golli hombo gollanɗa keɓe mi gollana noon pour ede ko bonnuɗa o yeɓonomo siwɗa to hombo ɓi falawa acce joni tela mboɗi andi yande fiyam allah joni piya awa yiyay awa joni e yeeso ɓe yaltata boutique mum no o minon ka ettude mbo andi onon goɗɗo yeyran taw science ki ko goɗɗo waɗan taw hakkille gono to ike onon ka awa andinon ko joni ettude mbo awa yettu mbuɗinade o kono noon sikkude min ɗo waylan ututude guite ɗe min noon sikkude ɗon min miɗo yaara binni taw ɓuuri o min taw miɗo cancreni taw ɓuuri yon taw gongalan daro awa miron ka ettude mbuɗi o ɗum woni sifat jettemo joni 3 jours mi golli kam o kombo fusi toon télé capitaine ha o ari yare aw a cancreni daro ɗo ngaɓe ko pikopo yaltintama ɗo heyawde ar mi hokki wona yaara bima on musamma on alaɗalan bonnalan hakkille koni ko ɗuman kata tungo wondi e ko yaari wo ko kata hege jemmi ɓeppale a guerde e jeeyege ha maya a haalanan ko fii heege jemma noddirɗaɗa dalle même pas mi déplacé min on hay doloke komi panal komi mi wujjayno bappam so inni yo mi ñawlu mi ƴetta ɗin mbuuɗi mi jonna hen ɗum ɗon fof yo waalo maaya heege jemma ko waɗi ko jiwum kawtal ɗum amen o ari waalugol ka jiwu boɓom jiwu setta ko ƴetti o mi nangiɗiɓe ka duusi kono o bonnano jiw eyi allah faabila mi naɗi jiwɗum docteur ɗo daari tawi fus waɗali min ni heege jemma oymina min ni heege jemma oymina min ni an c'est que no woodi yimɓe ko yimɓe ɓe allah muude ha gayni addi ka aduna mais kamɓe kadi ɓe inni hoore maɓɓe min mi ari aduna mi annda pus heege jemma sa innimo janggo o inna o janggata sa innimo gollu o inna o gollata dokku sooɓe o inna watta donc si mi nani ami o meeɗodiri ha piiji ɗo yani hakkude mon ka boutique maga ka boutique ɗo de on ko ka suudu an ko golle mi ƴetti o mi ƴettimo boyɗi o ara o gollanala ko huwalilan ɗum ɗuuɗa
o bonni tele yango dum donc wala wadi nyammi woyanale yamba wiyo lay boko modi ma no wiyo modi en andi wonno kadi do habbiti tandi ko mi wonno be jikku makko mo siona yo maskam ona moko wa yo na gina langa yo na yero mande ke do déplacer wadi hanga mi yeyata do ko mi yemi munyano yo na ali ko yo fala la ngapiude ay ni nyimi munyata hannuna di sugu anni yo ngada de ko nay anno dala sugu dum porta plainte don e do min sin nangi yo ni ni do dirde mo wani ara ko mafe sugu ko kadi tew nyande mi deje de ma woni nyama anga sa nyama ko ya sokum ko dum non bay si mi nangi mi soka mo ha bi je yen on mi awaji no sa min kadi nyande mi yiti mo woma wari o menati billahi ko hakkunde ngala simi fiti ko daga so nyola min hay fala do hen ge jamman fala ka min mi da inde ma mi da inde ma ko sa supito mo ni ma hege an kadi mi jamma kama to lanni hanga la ila ngala subhanallah min do Njara. Kong. Woi. Njara made. Njara ma. Nalatom. Njara made. Nalatom. Jam. Sabana ni. Yeye do fiji fotudi. Ke fiji labadi no do. Montorji labadi brasole fo no kon nindi. Merci. Lota sora feo billahi. No. Voilà. Aquí soy de la acá. Gran. Dingo so komi kiliyan juma ko na ya chwa miara. Ina kamera ji ya. Oh awaye jon. Fi kala ko boutique ma awaye. Eno min kan mi danni ni. Okay. Danni ni. Anda ko nunga. Abi ko so dugol arda. So dugol mi ari kon awaye chuda minata ubina. Eno min kan mi danni ni. Awaye. Iya sian. Awaye. Min kada hiyai. Min kada awaye ngo chuda ina. Grango mi benta hege jema mi ama fusi. Min ko mi rondi jamal ya ngiki yeso ta. Ane ko nominari di kurang. Min mi do cheki dum min mi do haja awaye. Wallahi di hubai. Awaye min kan di danu to. Adi hubbi danu fo adi minata. Wallahi di hubai. Awaye. Adi hubbi na adi danina dum fo. Wallahi di hubai. Jaka. Awaye.